Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men wattore nayi. Windande wattore nayi dental dina TV an mo jeenoke hen jiɗɗo jeede hen jata ko YouTube binda dental diine TV jiyangal mbaɗa abonné janta e jangoɓe janta e jingoɓe walloɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. son mbaɗi Orange Money ma yetto, so mbaɗi Wave ma yetto, Western Union MoneyGram Ria ma yetto. Mbaɗe hen balle, mbaɗe hen jingere e duuso no wiya no wiira. Oɗon nana ko haalate ko, heddi ko nanon jaɓon mbaɗon. Sa yimi nani mi jaɓi noon a gollani, firti ka nanani a jaɓani. Wadde ko haalte ko nafoore moɗon, sabu son balli galle o no yariri yeeso, aɗa janga, aɗa dawa, aɗa heɓa. Wadde hebnu hen anne jingere ma yiye. Sa waɗi a gayni, wad vocal ma e nder WhatsApp he, min jiima min ganda ko an kaari gonɗo nokku kaari, a waɗi hen ballal ma, min jiima min tesko ma min ganduma. Min tesko ma min ganduma anne a waɗi hen jingere ma. Kalɗo mbawɗa wonde, so tawi aɗa janga hen ɗo mbawɗa wonde fof ko hen jeeɗa. Aɗa janga hen, aɗa wawa hen, ko hen jeeɗa. Hoto suuɗo hen, sutto hen, mbaɗa hen ko mbiyeɗa no mbiɗeɗa. Bisimillah, naten golle. Windande men wattore nayi. Hande kadi eɗen janga na mawɗo e na tokoso. Ha joni en jaltani na. Heddi noon na o noon en nannino hen a, en nannino hen i, en nannino hen e. Hande kadi eɗen nanna hen o. Wadde windande nayi ɓiire nde en gandi ko o natata hen hande. Wadde so wayi ni koda ko o woni hen, ko oɗo saabi omo janga. Wadde mbiyata ko no, ay no, ay ko ode no. Ngara pooɗa mbiya no, gasi ɗo haaɗi. Wodi ko no e no, garta ɗo, on, on, ko on tan woodi e on, gasi ɗo ne garta ɗo, non, non, gasi ɗo haaɗi. Wadde na mawɗo, na tokoso, masiraɗo o, ko jangete hen hewde ko ɗo haaɗi. Ma woni no, ma woni no, ma woni on, ma woni on, ma woni non, walla non. Ko jangete ena masiraɗo o ko ɗo haaɗi. Ɗo sa wawi ɗo tan andu a yalti e majjere nde ha laaɓi cer. Kalɗo no winda a jangat, kalɗo no winda a jangat, kalɗo on winda a jangat, kalɗo on winda a jangat, kalɗo non winda a jangat, kalɗo non winda a jangat. Jangdema codul no, no, on, on, non, non. Na mawɗo, na tokoso, ko jangetene hewde ko ɗo haaɗi. Ganda na mawɗo no windirte, ganda na tokoso no windirte. Gasi ɗo so ɗiggi a yalti e majjere na hankadi. Ngara noon nanna hen o wonta no, no, on, on, non, non. Ɗo sa wawi ɗo, kala ɗon no, no, on, on, non, non. Ko windete e no ɗo arante. Ko windete e no ko ɗo arante. Ko windete e on ko ɗo arante. Ko windete e on ko ɗo arante. Ko windete e non ko ɗo arante. Windete e non ɗo arante. Wadde sa faami tan ko ɗo no arante, ko ɗo no arante, ko ɗo on arante, ko ɗo on arante,
ko ɗo noon arante ɗo non arante ɗo noon arante ɗo a wawi ɗo hankadi kala ɗo no winda a jangat kala ɗo no winda a jangat kala ɗo on winda a jangat kala ɗo on winda a jangat kala ɗo non winda a jangat kala ɗo noon winda a jangat. ɗum woni jangde. Jangde ma codol hande janguɗa ko na mawɗo na tokoso windande ma nayi ɓirede timmi ɗo sa wawi ɗo andu a dañi ko heewi. Gonga noon ene famɗi ɗo yeeso maɗo kono ne winda ka wawa jangude ka wawa gaynude. ɗum noon wadde wiyeɓe maɓe ɗum ɗo janganoma jangitama an jokku haaju ma etoɗa wawde no no on non noon. Heewi wiɓe ɗum jangitama aɓe jangito hen heɓade mbima ɗum ɗo janggama jangguitama to a wawano ko nde watta nde ko ɗon o fuɗɗi famtude ko janganno ko. Nden noon goɗɗo ne wima ɗum ɗo janggama jangguitama sa yi o windi o wawa windude inde makko ni taw ko jangi haw gayni kono wawa windude. An noon aɗa holle no mbatta ha binda aɗa holle no mbatta ha jangga. Sa faami tan ndeɗo jangde ma waw jangde kadi ma waw bindol. ɗum ɗo fof nan soomi hen ma waw janginde. Sa wawi ɗo joni an hankadi ma waw janginde. A heblama to jangge kadi a heblama to jangingol. Ko heddi a heblama to jangde an janga kadi a heblama wawde janginde wona wada heddi ko balle jingere duuso heddi to mon on kollama on ballama on jinganama wade ngare balle kura mon wifi mon connexion mon ndendon ɗum jingon ɗum ballon ɗum tan mbiyatmi on daiman kala windande haalama hen heddi ko nande jabde gollude nane jaɓe golle. Windande mon wattore nayi na mawɗo na tokoso hande janguɗa ko no on non noon no on non noon no on non noon. Windere men timmi. ƴetten kuɗi men e karneji men mbañitoɗen janggen ɗigga sen koola koye men ƴeewen bawɗo ɗakkoɗen sara makko o holla en o walla en ha jiiten lawol. Yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam. Balle mon e jingare mon e duuso mon galle golle alhamdulillah.